Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jam Abdallah hetto mbela. En ngarti hannde jokkude ɗo yewtere nde ngonnoɗen e dow mum e nder deftere wiyeteende Koɗo Allah, nde musidɗo men, jaayndiyanke men Souleymani Samba Thioye. Tawi ngoppirnoɗen ko ɗo ɓe ngummi genaale eɓe ngartiri suho. Tawi Baaba Demba ene saañi to Ceerno Seydu eɓe njewta. Ko ɗoon ngoppirnoɗen, ko e ɗum njiɗɗen jokkude so Allah jaɓi. Baaba Demba hono joom wuro ummi faati galle mum. Heddi Ceerno Seydu kañum tan e les caali mum. O fuyni kaawis o yeeso Demba, kono omo laaɓa ko ɗum kaawis e dow kaawisaaji. Sabu kaawis kay diwata joom wonki wuurde e ngaska walla ni tawa ko heen jibina, ete jibinɗo wona gonduɗo e fittaandu rutto ene muynan ɗum. Kanko Seydu o ɓooyi wuurde, o ɓooyi nande, kono hoɗo oɗo wakar kam ɗeɓi diwde hakkille makko. Ma wood heewɓe bakkodinɓe sabu waasde goongɗinde ɗum. Omo yenana Maymuna ina haandi e geɗal. On ko taaniiko, mawni ko e wuro he, kono o anndira ɗum so wonaa needi e ƴoyre e hormaade mawɓe. Maymuna ariino e makko cile ɗiɗi ɗaɓɓude duwaaw caggal nde jooɗii ko juuti yiyaani mbeelu. Won ko haalannoo ɗum, kono Allah fodaani ɓe kuccondira gila nde oon sowi haa nde hooti joomum. Allah yettaama nde fodoore makko laahi, hay so tawii ɗum wonti koydol muumo, ɓaadi ko kanko tan e Maymuna tawno. Ko ɗo Ceerno Seydu ummi naatoyi nder suudu mum ngam naflude. Cukalel ngel nani muti e ɗoyngol sahaa fof ɓosndiro. Abdullahi anndi ko yiɗde finde ngel woni, ete so ngel woyi, yimɓe galle ɓe tinat, wontana ɓe caɗeele. O siftori so neɗɗo yiɗi hisde e bone gujjo mum, resndat ɗum kal mum. O yalti, o noddi Aysata, ɓii Baaba Demba, to nder suudu maɓɓe. Ɗoon Abu Giddi fali banum debbo, wii ma yalta, kono ay Abdullahi wii mo, artira hakkille ma, Abu. Acca ko bani men debbo, alaa ko poɗɗen ɗum suuɗde. Njiɗmi ko jooɗo, kaalniren mo jam jam alhaali o, mbele omo jogonoo en koɗo o, o muynano ɗum ɓaadi ko ɓesɗo. Aysata kañum haala maɓɓe ka wayi kono ganooji ni. O ejji heen haala koɗo e ko faati e muyninde. O ronki faamde ko ɓe ndooɓata ko, o jooɗii omo hettoo ɓe. Ndeke junngo makko feriima wuddere nde cukalel ngel suddi nde, ngel ɓosliti, junngo maggel yalti boowal. Aysata waɗi kafet, daroyi damal suudu, ene siñña ger ger. Abdullahi añi hade makko wullude, suuri cukalel ngel woni e teɓɓaade ina uurno, haa anndi ɓernde makko deecci, fooɗi mo haw jooɗi, ñaagi yo hettoro ɗum hakkille. Nde o fillini mo haala ka, haa o anndini mo ko Maymuna geddaaɗo jibini ngel, o yiwti bojji, o ƴefti suho o takki e makko. O sabbaaki haa ngel fina no moƴƴi, o rokki ngel enndu. Nde ngel muyni haa hakkille maggel arti, o joƴƴini ngel e leydi, ngel ladi feewde e Abu. Ko ɗoon Baaba Demba fuggi damal suudu, naanni heen hoore, fayi foti e maggel. O haawaa ko fotata addude toon Aysata. Abdullahi anndini mo ko noddirnoo Aysata, ɓeydini mo heen muyningol suho o. Nde ɓernde makko ɓuuɓi anndude suho o hayti maayde heege, kono kadi rewɓe ɓe laawataako sabu saka mbemjina leegal ngal. O neli Abu noddana mo Umar Yero, joom galle mum Maymuna. Kanko o naattoyi ngam ɓooftaade. Abdullahi kañum felliti yewtoyde galle Samba Ceedel en ɓaadi waɗɗaani. Abu nde yehi galle Umar Yero en, tawaani ɗum ɗoon, woppi ɗoon konngol. Nde Umar Yero naati galle joom wuro, tawi ko Abdullaay ina siiwa ataay caggal nde ɓe ngotti haa tisbaar juula. Umar woni e toñde yimɓe galle ɓe, nde tawnoo ko denndiraaɓe makko, ɓiɓɓe kaaw makko. Kono yi'e ɓe ɓuuɓi, sibu alaa heen toñtiiɗo, hono no ɓe ngaadori yanondirde. Sabu seeɗa Abdullaay mbiɗo yo waɗ feere o yeeya walla o hirsa mbeewa makko Caaja Ba. Omo teskii ba jaɓataa somodaade e ndammiri, ba serinto e ba ƴeewa no ba ñaayiri gese janane. Nde o yari kaas makko ataay, o ɓenni suudu kaaw makko Demba. O ɗeɓi dañde fayre seeɗa e deƴƴere yimɓe galle ɓe. Hay goggo makko Mariyata o faamaani ɗum, sabu salmitii mo ko e daangel maayngel heñi naattoy. Aysata jirwunooɗo o teskiima e mum ɗaasɗeende e leggoyannooɗo. Kanko Umar o yejjiti hay naamndaade ko Abdullaay waɗata e wuro he, holto acci jawdi ndi. O yiyaani mum rafi, saka wiyee ko ɗum haɗi ɗum aynoyde. Sinno o tawino ɗoon Abu, kañum wasata haalande mo deƴƴere galle o. Kono jooni ruufi ɓoftotaako, ɓaade omo huccondiri e kaaw makko. Haa oon joofna ko oon noddirnoo mo, so yalti o naamndo Abu. Nde ɓe calmondiri haa saɗi joofi, o wii, "Njaafoɗaa kaaw, ɓooyaani ko ngartumi jeeri men Kasaara wubboyde huɗo. Nde njettiimi mboɗo tampi. Ɗo ngottiimi ɗo ndeke ɗoyngol feriimi kam. Jooni pinmi, ndoganmi nodditaangu ma." Nde o joofni, o woni e yeeɓde nate seeremɓe ɗakkaaɗe e suudu he. Baaba Demba ina deƴƴi, ina ronki anndude ɗo fuɗɗortoo. Haala meeɗaa jaahnude mo, kono hannde o anndi haala weeɓaani. Alay sago o artira ɓernde Umar, o deñña fittaandu mum haa waawa hettoraade mo hakkille, waasa hettoraade mo ɓernde. Omo anndi wonata ko weeɓata, kono so haala yontii, deƴƴere wonti ayiiba. Ko nii o heɓɓitori. Umaram, ko jam meho noddirmaami. Paamaa noon ko wuurɓe e maayɓe ngondi, ko heddaa o tan wirnii hakkunde men. Mi feliima sabu yeneneede a wayri juuroyaade Maymuna. Hannde mi yehii toon, kono mi yiyaani maale koyɗe ma. Nganndaa noon. Umar feri konngol makko, jaabtii mo. Allah haalnii ma goonga. Mbayrumi toon ko balɗe tati caggal sankaare makko. Hay ɗum ne ko Mammayel miñiiko arno duwaaw, njaami holloyde ɗum yanaande nde. Kono ko sunu mo kemmi ñande heen e mawnude, addannoomi fellitde waasde ruttaade toon kaaɗdi nguurndam am. Ko ñande heen ngoymi Maymuna caggal nde nganndumi to heedno kam. Ɗum wontani mi pawngal fodde yontere. Kala nde ɓerndam duƴƴi e yanaande he, miin fof mi sukke, mi ronka ñaamde. Kaaw, may to min ndewdi ɗo ina heewi, sabu teddungal e suturuɗo debbo o fotannoo waɗande joom galle mum fof, o waɗanii kam, o suurii kam, o muñanii kam, o neetani maama mi. O ronki jokkitde haala makko, gite ɗe ngal galni gonɗi, o deƴƴi, o yonngini. Baaba Demba yurmaama mo no feewi, wii mo, "Baaboyam, ko kaalɗaa ko goonga, Wonaa yejjitde ma Maymuna, haɗ ma juuroyaade ɗum, kono ko njurum ma heewi e makko. Haɗata noon, sahaa fof, salminoyde mo, nduwanoɗaa mo, o weltano ma. Kono wonaa ɗum woni sabaabu jonnde men. Aɗa anndi sabaabu juurgol am hannde? Nde Umar yiili hoore, o wii ɗum, so mi wiino ma, Maymuna hoyɗitini kam, ina woppit ma ɓiɗɗo, mbele ma gooŋɗin? Umar jaabii mo, eey, eey, kaaw. Miin e hooram, fodde laabi ɗiɗi, mbiɗo hoyɗa omo resndami ɓinngel amen. Kono nde wonnoo hade makko sankaade, o haalaniino mi ko wayi noon. Ɗum waɗi mi nanngaani ɗum, mi etaaki hay naamndaade ɓurɓe mi heen ganndal haa piranami koyɗi ɗi ko pirti. Baaba Demmba anndi fuɗɗiima heɓde makko dammal. O tuubani Allah e ɓernde makko, sabu ko wiyde wonde Maymuna koko hoyɗintinnoo mo, tawi ɗum woodaani. Fof tan ko ngam heɓde hakkille Umar. Ɓaadi noon o dañi mosele mum, o wii ɗum, aɗa waawi ɓeydude famminde mi ko May haalno hade mum sankaade, so tawii kay wonaa sirru hakkunde resondirɓe. Umar wii mo, hay sinno ko sirlu wonnoo, aɗa heƴa heen kaaw. May ŋarwi haa tampi, noddi kam, yoofni kam ngol ɗo konngol. Deede, yarlo mi ko suuɗi e ko feeñi. Miin mi yaafiima, etee ko miin tan jogani ma hakke. Mboɗo anndi ko ɗo Allah haanni balɗam, kono mami woppide feccere am, hettere am. Tiinno nanngiranaa kam mo juuɗe 10. Mi halfiniima Allah, mi halfiniima tokar baaba. Mi wiyaani wata fii mo, kono neemo needi moƴƴiri. Ko ɗoon mbiimoomi deƴƴu, woppu ko kaalataa ko inna Allah, ngoppa hulde reedu. Aan kam so Allah rokkiima sago hoore ma, mami haalan denndiraaɓe ma ɓe pijan ma. Hay miin e hooram ma tottam wuttam njeenaari saalib ma. Ko ɗoon njaltumi suudu ndu ngam añde o yiya gonɗam. Ndeke ko ɗoon gite amen karmontiri, sabu fawtaani heen waktu goggo njabu ŋarwinannooɗo mo o ari ina woya, tawi o taƴay. Ɗo rewanoo fof o heɓtaaki kisa, ɓaadi kanko e ko saawnoo ko fof mbirniɗen. Yiɗde makko goram ko noon saayiri, kono kay o yiɗiino accitde en ko eɗen ndaarda mo. Njurum ɓeydi heewande Baaba Demmba. O yenanaa ko gelli ɓennduɗi ngonnoo hakkunde sukaaɓe ɗiɗo ɓe. E ɗum feeñi no feewi e nder haala Umar ka, sabu ka taƴondirat e ka saysayta. Omo anndi so wonaano kanko ñaagi yo haalan ɗum no ɗum yaari, Umar jogornoo ko mooftude becce mum haa dawa maaya. Ko hurum e hoolaare mo oon jogii e makko tan addani ɗum saaktande mo o sirru. Jooni tawde o heɓindiima hakkille Umar no moƴƴi, o yowi ɗum naamndal. Umar, aɗa anndi kam Allah alaa ko ronki. So mi wiino mo wonde Maymuna huuɓni aadi mum, mbele ma jaɓanno? Umar ndaari kaaw mum no moƴƴi, hakkille mum addani ɗum ko yaa taw kaaw makko wonaani ruuhude, walla taw woni ko e seŋnorde mo. O ñirɓini yeeso, o woni e dimmbinde hoore, omo hucciti e kaaw makko ngam wujjude e mum haqiiqa haarde cellal hakkille. Itti mo heen ko Baaba Demmba werlaade mo, Umar, a jaabtaaki mi taw? Koye ma cabbiimi. Jaabtaade, ko jaabti naamndal jaabingal hoore mum. Kono ɓaadi ka jinnaaɗo, ko ma newne, o wii, kaaw, Mate wonaa ko enen ngubbi Maymuna. Ko goonga, ko e ŋatiwere o waasi fittaandu makko, kono kam o heɓaano jibinde. Maayɗo noon, en njiyaani tawo, en nanaani to jibini. Nden noon, jaabowol am ko mi goonɗinta may accirde ma ɓiɗɗo maayɗo, saka noon guurɗo. Baaba Demba wii mo, "Aha kay, ina waawi wonde, ɓaade ko ɗum woodi. Mi rokku ma daliilu jooni jooni." Ɗoon tan o eeri Aysata. Umar tini no ɓernde mum diwirta, sabu Allah e kulol, o ronki faamde mbele kaaw makko koko haanga walla yiɗi ko haanɗinde mo. Heddi omo lemlemna, omo ndaara Baaba Demba, omo ndaara dammal suudu ndu, haa Aysata naati ina ƴefti e cukalel. Baaba Demba joofni ɓiyum yo jooɗo. Nde tawnoo Aysata ko ɓesɗo, Umar sikkata tan ko ɓinngel makko ngel woni ɗoon. Ɗo Aysata jooɗii, ina huufi suko o, tawi ko gite ina mberdoo gonɗi cam cam. Joom wuro anndi wonde so goonga yonti haaleede, hay sinno ina muusa, ko yo haale. O wi, "Umar, ɓiɗɗo ina wuuri, ina selli, ina hisi." Umar dartini mo, hafti dari haa tiimi e makko, wi mo, "Kaaw, so tawi ko kaalata gila naane ko, ko goonga e ma, holko paɗɗa? Ummo holloyam mo. Njaafoɗa, kono taara yirloowo heewi no feewi. So goonga e maaɗa alaa ko ɓuuɓtinten. So tawi noon ko gaajaate njaaruɗa, paama mi yonaama. Ko leeltini fof ko aan." O fokkiti, o diirani dammal suudu yiɗde yaltude. Aysata hiwti daande dow bojji. Baaba Demba kañum ɓosaani ɗo jooɗinoo, o nodditi Umar, yamiri nde heɓtata jonnde mum. O wi ɗum, "Mbiɗa faami ɓinngel am ngaanumma ma, kono ngannda wonaa e sago am, ko alhaali o sifori noon. Nde tawnoo ko ɗum kaawis mawɗo jolɗo e men, mo Allah fawi e men, mo poɗɗen jaɓde. A yii o suka mo Maymun huufi, ko ɓinngel ma, wonaa ɓii Aysata mo cikkata o." Umar jooɗti no moƴƴi, hucciti suka o. Aysata ɓitti ngel haa ngel waawi huccondirde e makko. O ndaari ngel ko juuti, gonɗi njalti, ciimti e gaɓɓule he, telli e waare caami. Omo waawi wonde o wahra ko ngel jibinannde Maymuna. Ndaneeri gite ɗe, cukkugol ñamambi ɗe, njaajeendi hunuko ngo, juunɗugol ɓalawol ngol, alaa heen fof ko seerti e joom suudu makko. Faayoore alaa ko ɓii may tigi woni ɗo. Nde cukalel ngel fali daande ina yiɗi ɓoccitaade Aysata, ko ndeen o teski hinere maggel. Tooweende ndi e gudde jaajɗe ɗe, way kono hinere makko kanko Umar seŋta tan ɗakkana suka o. Ko hinere makko nde Maymuna heewno tooñirde mo. Eskey, arti yummum, arti bammum. O yenana ko ɓinngel maɓɓe woni ɗoon, kono won ko heewi ko tunndi heen hakkille makko, haa waɗi o teyaani fuuftaade kaaw makko, nde o wii ɗum, "Aan kam kaaw, holno mbaawirɗaa waɗde mi ɗee geɗe? May hefto haa ɓinngel am fota ni, ndonka haalande mi, mi addoya mi nehana hooram. Cuuɗa kam, hay ɗo mofta." O woni e yiilde hoore, omo haamtoo, o hafti, o heɓti cukalel ngel e juuɗe Aysata, o wii ɓe, "On njaaraama, tawde ko ɗum jiidigal nafata, mi nawri ɓinngel am." Ɗo tan Aysata teɓɓi e wutte he, nanngi suko. Baaba Demba heɓɓiti wii, "Umar, gorko teeyat, teylo, wonda e sago mum, kala ko waawi heɓtaade ɗum. So tawi a annduno caɗeele kemmi ngam artirde suko, ma anndanno njurum mo min njogani ma kawoyam. Jotto mi haalan ma fof no yaari, gila e fuɗɗoode haa yetto ɗo. On noddi Abu e Abdullahi, mbele kala ko diwi eɓe keɓɓitoo mo. Nde ɓeen njetti, o siimtani Umar ñalawma maɓɓe haa joofi. Umar motti foofaango mum ngam añde wodde ko diwi ɗum heen. Nde joom wuro joofni haa deƴƴi dumunna seeɗa, ɗum fof Umar wattaani heen hakkille sabu mum muɗde miijooji. Nde o turti, o faami hakkille o alaano ɗoon, o yaltini ko wonnoo e becce makko. O wi, "Onon banndiraaɓe, holno cukalel waawi jibinireede e nder qabri haa waawa wuurde?" Ɗum hay gooto e amen waawaa haalande mo ɗum. Minen e ma poti heen ganndal, ko ɗum sirru Allah mo aade meho waawaa laɓɓinde. Sa jaɓiino, ko noon nanngirta, pooftina hoore ma, ɓaadi alaa baawɗo seɓde ma heen ganndal. Jaabtiimo ɗum Baaba Demmba. Kamɓe fof ɓe ndeƴƴi, suudu wiyeti selew, so wonaa dille buubi e ɓosaali cukalel ngel, alaa ko nanetee. Umar ɓafi haa e koyɗe kaaw mum, wi ɗum, "Oɗon njarlo, oɗon njaafo. Paamon noon ko haljeende e kaawis nanngi kam haa kaalmi ko fotaano. Sunu e weltaare ko ko ngardi am hannde. Ñalawma hannde o, ellee ko heen may rutti e joomum. Kono kadi oɗo Aamadu ko ɓiɗɗo mo ɗamtininoomi e aduna caggal maayde yummakko. Jooni tigi paammi haala Maymuna e sahaa nde waynotonoo aduna. O teeŋtiniino wonde ma woppiɗam feccere makko, hettere makko, mi daña ko ndaardumomi. Mi sikkanno o wonno e ruuytude sabu muuseeki ŋatiwere, kono hannde konngol makko waalaani ladde. Kono mami haala noon banndiraaɓe, baawɗo fof hul Allah, watta heen Ceerno Saydu. Sabu hay may heɓiino yahde to makko, o meeɗi wiyde ɗum ma dañ ɓiɗɗo caggal nde ɗamtini yiyde mbeelu mum ɓaade duuɓi 9 jooɗiima sowaaki. Ceerno Seydu heɓiino anndinde mo ɓiɗɗo o jibintee ko e niɓɓere e ko nanndi e sahaa ƴiiwande walla henndu heewndu doole, walla e nder dunndu walla ko wayi noon. Kanko Ceerno e hoore makko o ronki yenaneede ko niɓɓere nde firti, sabu o meeɗaani yiyde maale ko nanndi ɗum gila Allah moƴƴini mo lonngineede ko arata. Kono nde may suuɗi leydi dañaani ɓiɗɗo, mi ɗeɓiino sikkitaade mbaawka makko. Kono hannde o fof laaɓi cer. Neɗɗo noon ina heewi yawde koddiiɗo mum tawa wonaa ko yawni. Nden noon njaafoɗee kam juuɗam e koyɗam e ɗee leepte ɗe keɓɗon e o ɓiɗɗo. Mi jaarniima on no feewi, mi jaarniima on no feewi, aan Abdullahi Abu fof. Kawam kam, ko e Allah ɗacciɗanmi ɗum, ɓaadi wonaa e ngol o fuɗɗi daranaade wonɓe e jiimaadi makko. Ɗoon o ƴefti ɓiɗɗo o, omo uurno, omo ɓuucoo, omo wiya, "Amadam, lelɗam." Heddiiɓe ɓe fof ina ndaara mo, ina ndenndi e makko weltaare soomde njurum. Nde yehi haa ɓe nganndi ɓernde makko feefi no moƴƴi, Abu wii mo, "Aan Umar, nanmi ko aɗa inniri ɓiyo Aamadu. Ete jooni njiiɗaa ngel, ɗum haawnaaki." Baaba Demmba kañum jaabtii mo, "Ko goonga, kono miin o heɓiino siimtande mi ɗaɓɓaande joom suudu makko, sabu on wagginino mo wonde so woppidii mo ɓiɗɗo gorko, nde o inniranta ɗum bammum, hono Aamadu Cillo." Huunde nde koko betti enen fof, kono Maymuna siftiniino ɗeeɗoo maale kala hade mum nootoyaade joomum. Jooni noon heddii ko aan Umar, so en pini janngo, eɗen ngondi e cellal, ndawren innude ɓinngel ma. Ɗum firti kirsinen mo dammowol, ndufanen mo ƴiiƴam. So tawi aɗa jogii njawdi feewi, so newaaki, ngarana gaay e njawdi, ko enen ndenndi koye men. Hay batte waɗetaake so wonaa dammowol ngol tale, kala jeɗaaɗo yeɗe heen, ko heddi mballitoroɗaa cakkude. Umar jaabi, mi nanii, mi jaɓii kaaw. Dammowol ina woodi, yanti heen, ma mi yaɓɓu koyɗam haa to Ceerno Seydu, mbele ina innana mo mi. Ngal teddungal ko kanko kaandinmi heen. Ko heddi ko, mbiɗa ñaagi Aysata nde heddotto e Amadou, so lora alaa heen, ɓaade ko kanko o ɓuri woowde tawo. Ete o heccondirta e Mariyamel makko no feewi. Kamɓe fof ɓe njalti suudu ndu haa heddi Baaba Demba. O tuggi sogane ngam ŋofƴaade seeɗa hade takkusaan yonde. Kono iincu iincu boowal rokkaani mo. Ndeke ko ɓe ngoni nder ko fof, yimɓe ina ngarda gooto gooto haa galle heewi. Woodi adondirɓe e Umar, rewɓe ɓe maɓɓi e makko, ɓe ndiirani Aysata yiɗde heɓtude ɓiɗɗo o. Kaawis nanngi Abu e Abdullaay sabu ronkude anndude no kabaaru o saaktori. Nde hiirata wuro ngo fof nootiti heen, hade geeƴe tawi gure ɓadiiɗe ɗe ko wayno wuro Elimaan, wuro Ceerno, wuro Hamjatu, Liiduɓe, Ganɗe e Tulel ndiiri. Alaa to neɗɗo ummoraaki yiɗde yiide walla memde suho o. Hay gooto jaɓaani yondikinaade e nannanti, ko maa yiira ɗum gite mum, memira junngo mum. Galle Jonnguru wondi ko soppo jolo, ko maa cukalel ngel suuɗoya hade seŋto seŋto yimɓe jokkidde ɗum. Heddii moni kala ina haala no welira, ɓe mbiya ina njenana ko ngel waliyu. Ɓe mbiya ceeraani e sikkitaade e ngel soomi enɗam yimɓe ladde. Woodi gooŋɗinɓe koye wuro Almaami ngel waalanno jamma kala. Tokkiti ngal dow noon ko wiiɓe e ngel waawi haalde, ɓaadi naniri noppi mumen e ngel haalda Aysata. Ɓurɓe suusde Allah ɓe mbiyi ngel wasiyiima kala joom galle e diiwaan he, te sakkotoo buuɗi jama 20 e kosam ɓireɗam. Umar waaldi jamma cofel kalumbam haa weeti, muɓɓaani yitere. Suko o fof e haawde mo ko Maymuna ɓuri heewde najoore. Duuɓi 9 ko Allah waddi ɓe, kono ndeke o heɓaani anndude martaba e geɗal ngal Allah rokki ɗum. Ɓe meeɗaani waɗdude haa woɗɓe keƴi hakkunde maɓɓe. E nder dumunna mo resi ɗum o, o jooɗiima duuɓi 3 caggal leydi, may ina muñani mo, ina suuri mo, suuri neene makko e banndiiko debbo mo suwaa tawa reseede hono Salamata. Ko Allah artiri mo hawo jooɗii e nokku he, omo somo, omo yeyta e luumaaji, may meeɗa yewande mo dañal makko. Ɓurno ɓenndude e ɓernde joom suudu makko ko hol no waɗata haa daña mbiilu mum. Jamma e ñalawma ko ɗum wonno yiɗde mum. Kala ɗo tindanano baawɗo huunde o yettiima ɗum. May yeeyi cuɗaari mum, tayli comci mum dimi, mbele Allah ina newnan ɗum ɓiɗɗo. Mo wattano, watti ko suuɗde mo, tawde omo dukra ɗum bonnude jawdi e meere, sabu ɓiɗɗo ko fodoore Allah, nde yonti fof arat. Kono ɗum haɗaani may jokkude dillinde sabaabu haa nde sowino. O laaɓaaka to wattondiri, kono heɓiino wiide mo wonde yettiima Ceerno Seydu, haa woodi ko totti ɗum, woodi kadi ko waggini ɗum. Maymuna ko debbo dimo mo heewaani haala, pamɗuɗo koyngal, belɗo ndaarde, ɓaadi ko ñiiƴe mum adotoo soyneede mum. Gila nde o waasi may, o anndi lomto mum weeɓataa. ma Allah yaafo mo, kono o fiɓaano ƴeewde lomtiiɗo e suudu mum. Omo siftoro nde Mayya duñannoo mo e nawlirde ɓaadi kañum mo jibinaani. Ko nde o laawi e mum, oon faami nawlirde suwaa taw naatde hakkille makko. Jooni noon, sawru mbaggu wayliima. Alaa e sago, wooda joganiiɓe mo Aamadu makko, tawa ko ɓattiiɓe mo, neha ɗum needi poocciindi. Añde hersude janngo e jam so tawoyi Maymuna. Omo anndi kam yum makko, giƴiraaɓe makko e denɗi ko heen duñannooɓe mo dartude cuddiiɗo keɓi damal. O felliti awrude hakkille makko, haa o yiya baawɗo huufande mo Aamadu makko e neene makko puɗɗiiɗo naywude. Aamadu innaama, Aysata nanngiri ɗum ɓiɗɗo mo saawi reedu mum. Kono haa jooni, sahaa fof wooda naatɓe galle joom wuro salminde, tawa ko suho addi ɗumen. Yimɓe ceeraano tawo e kaawis so wonaa jaɓɓe jibilaade e geɗe Allah. Jamma gadano mo suho artira e wuro he, won heewɓe nde pini ceediima njiya leelowal ene jokkondiri tuggi leydi haa dow asamaan to genaali rum. Woodi yaaruɓe ko annoore Maymuna, woɗɓe mbi ko seyɗaneeji neenooɓe suho laawi ene kollira mette mumen. Abu kañum teeŋtini ko nde Aamadu nawetee dispensaire, ɓanndu mum ƴeewee, o waawa heɓde safaruuji baɗɗiiɗi kala suho baggu. Nde Aysata nawi mo toon, doktoor Sule ƴeewi ngel, yamiri yo nawru ngel galle. Kono janngo e mum o ari galle joom wuro, omo ardi e kalifa makko tiimɗo diiwaan o. Nde ɓe totta suho, ɓe ñaagii teeldude maggel kamɓe tan ɗiɗo. Mawɗo safrooɓe yaltini kaɓirɗe mum, loski ɓanndu Aamadu haa hawri, gila e hunuko haa e gite, noppi alaa to heddi. O teski alaa rafi peeñɗo e maggel. Ko nde o fawi loskirgel ngel e wecco nano suho o, o tini alaa ko dilli. Tawde ko oon bannge ɓernde neɗɗo heedata e mum, waɗde won ko jilɓi heen. Sule kañum ine yenana suko o wondi ko alaa ɓernde, ɓaadi alaa ko dillata e mum, hay so tawii ina foofa no yimɓe nii. O sikkiraaki suko o won ko jilli ko wonaa neɗɗo meho. Ɗum duñi mo e nilande mawɗo makko, sabu anndude mo jaɓata haala makko so wonaa yiiru giri mum. Duuɓi 20 dewɗi ko watti ñawndude, kono o nanaani, o meeɗaani kadi yiide biiɗo nani neɗɗo mo tagda he ɓernde. O ndaari Docteur Ba, o wii ɗum, "Naham, mi haalaniino ngel ɗo, kala ko haala e mum yeddinaani." Docteur Ba kañum fof wondude kaawis, waawa jaɓde wonde suko o alaa ɓernde, rutto wuuro, sabu ɓernde ko tergal jeyangal e guurnooje kala tagoore wonde fittaandu. O miicci haa ɓooyi, o faamaani ko waɗi ko dille seeɗa tan ejetee to fotnoo wonde ɓernde cukalel ngel. O fawi loskirgel ngel bannge ñaamo wecco Aamadu. Ɗo no foofi no moƴƴi, no ɗokko koccuɗo yitere, o yaadini heen moosaango dañɗo ko sikkaano walla ni yehi haa ɗamtini. O ƴefti loskirgel ngel, o sukki e noppi Sule, o fawi e wecco suko o. O ƴefti loskirgel ngel, o sukki e noppi Sule, o fawi e becce suko o. Sule teyaani no ɓamtiri sawto. Ha! Ha! Ɓernde wecco ñaamo neɗɗo. Min de mi meeɗaani ɗum janngude hay nokku. Mi yiyaani ɗum kadi e deftere. Wallahi ngel ɗo ko najoore. So Allah wuurni ngel ko juuti, ko meeɗaani yiyeede e naneede ma yillo renndo ngo. Huunde ko suwaa tawo hay yaltude e gudde yulnde wiye tan ko ma naññe yimɓe. Siforo no banndu men ngaadoraaki siforaade. Docteur Ba gooŋɗini hay kañum alaa to janngi ɗum tawo. Ete alaa e duɗe e nder Afrik e Europe ɗe o yillaaki ganndal. Kono hannde kam, Allah holli ɓe najoore. Ndeke Joomiraaɗo anndottaako. Kono wela kala o waɗa jiyaaɓe makko. Suko o alaa tana gonɗo e mum, ɓernde nde heedde mo, heedde ɗum ñaamo, alaa ko bonnata e mum. Ko tagoodi makko sifori noon e weleede tagɗo mo. Ndeen noon ɓe pelliti deƴƴirde noon, so wonaa Awdu ɓe kaalanta ɓaadi ko sehil maɓɓe, mbele janngo e jam so won teskiiɓe ɗum e suho mbaasa faayde. Ɗum wonani ɓe darsu, ɓe nganndi kala ko Allah waɗi ina waawi kadi weñde. Eɓe njenana e nder aduna he, e ɓerɗe mumen keedi bannge ñaamo wecce mumen keewaani, so wonaa kay ɓe safrooɓe tuubakooɓe loskaani. Docteur Ba sikkiti hay maayde Maymuna nde, tawata ko e miijo makko on ina heddorinoo wonki saanga nde naannetee e gabri mum. Sabu heewi e winndere nde to neɗɗo wirna ina wuuri tawi koko faɗɗinoo tan. Ɗum waɗi o seeraani e jeertinde gure ɗe nde mbaasata heñaade wirnude neɗɗo gaagaa ganndo walla cafroowo jiimaani mum. Neɗɗo ina faɗɗo dumunna juutɗo fodde balɗe, jonte haa e duuɓi, tawa ina heddorii e wonki, sikke koko maayi haa faɗɗito. Ɗum woni ko doktoreeɓe mbiyata coma. Nde ɓe kabri Abu ko ɓe njii e cukalel ngel, ɓe pokkiri, eɓe njaadi e kaawisaaji Allah. Lebbi ɗiɗi pawri heen, Umar humani Aysara ɓii joom wuro tawde ko diwo. Cukalel ngel hono Amadou hooti galle bammum, ina diwdiwna hakkunde koyɗe Umar e neene mum Aysara. Yimɓe ina cabbi ñande kala yiide ngel cukalel kaawisaaji Allah goɗɗi. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo deftere nde joofi. Nde ɗo deftere wiyeteende Koɗo Allah, tawi winndananno en ɗum ko musidɗo men Souleymani Samba Thioye, jaayndiyanke toon to radio Bosoye, jeyaaɗo to wuro men Agnam Wuro Siré. Tawi tarananno on ɗum ko musidɗo mon Hamidou Ndiaye, cuuɗi men Horkojere. Allah jaaraama, on jaaraama.